Espace TV. Espace TV. Mo meddal ko l'espace TV en tawde do fi ma ko tugul ko fiondi kalidi meden en tara holugo wodde ma capitaine Moussa Dadis Camara de tawno hebi duubi sappo yidi ko dum woni hari wala kalidi men do ni rewtiti yo gel non haray Moussa Dadis Camara haray ko habborano do wajuldandu do gel don no wodi tawbe no hidimo no wodi tawbe no falama no wodi tawbe ko si makko no wodi tawno be hidibe tun do wodi don tawnobe kadi haray no habbori mo fi de nyaawore fiontide ma dum satinde do der lebbi nay yo geli haray nambra wonno do 2009 on ka meden do ko dum woni stade 28 septembre haray ko dum woni no asma o bari ha wayta be no way no habborno mo do no holirno wajuldandu en heletamo fo no welti ko captain on hewti ko parce deja o etino ke hari artugol ha dernier tentative makko warno ha Côte d'Ivoire be yiltimo fiyon be yiltanimo goddo anda parce kanko mo habiti o artay si tay woni nyaawre wadete haramo tawa Allah wadi hande be lambe hesobe do be enni wonde makko nyaawor den woni ko woni wo fi guinée info donc be fuddi ko hollugol wonde be engagé fi mo donc andi CP on arno do de mois de novembre yewtidi e mabbe e be famondiri e der lebbi tati si hitande hesat ne ngari be fuddoto fi procès on donc Allah wadi dali sari men e weltori men en tanjini wonde ma nyaworde wadde haray dun no mede weltori fi mum mede weltani colonel dumbo ya du fait ko wakilike o yari mede weltani mo kadi surtout si o wakilike o wadi kala ko haani ko e juude ministère justice on fi no ben no wadira golle den no haaniri no yewtay kadi fi ngal ngun kaleedi men do fi jawle den kaleedi men do antinen wodde ma haray dabbobe jawle be ben ben opérateur économique do kanyum may ministre ki pudo fi ngegun e ha ko tawata ka darno ko dum woni usine jini ya ha ka haado hanki be tintidu no ko non fotande mabbe den don ko hirondiral e der hirondiral mabbe ngal do non kadi be yewti kadi ko non ngal leedi ngun ko honno sonniki ko honno be do wadugol fi ngu yar so yeso awno haray wono be suddibe wetebe Aminata Balde do haray ben don hibe tawano e tawdanobe non ben hibe weltori ko be hiwno non kon ina wodi kadi ko be wolanta jemon e hedatobe Oh, Madame Diallo Hadji Aminata Balde Njulajo wonno Madina dispensaire tama o hebike o men yi dumaji buy ko holla o wi o dumalnoto yo Allah taw harana ka kaydi tum harabe waway wadande men ko men landibe kon bay gonga ko be wi ko si tawi ko landa ko fomu dum wawi wad haray ko nafa bibbe lendi on fami dum do hinano kungotu hina marotum ma farintum ma nebantum ma sukartum ma basalletu ko pireje den ka jawiri wo wawlete goddum ko si tawi fawmu dum numanni ke wawi du itade harayno mojjanen dum don fawno ko famondirgol ministre on e julabe be yewtu hakkunde mabbe be famondira be acca wigol dum do ko monopole ma dum do hina monopole si be yewti jon jon be famondiri tay mo kala adday haray lanni concurrence on wadana e horebu ko mo kala andi ha honto susi wadude ko susi wadude ko ma ko ha honto wakili be suddibe di mobe mabbe do holli wodde ma haray no be hiri colonel Mamadi Doumbouyano no be hiri ministre commerce non haray be tanjini wodde mabbe do si tawi tun wobbe go potinal be lawol gol be fukete gol fendo ni be tanjini wodde ma haray ngal lendi wa wa yargul yeso ko dum woni ko yawiti kanyum ma e ha e ngegum kalidi men no gasa haray so jadi hande kadi non ko bawo bawdi wata wontirgol e ngeto be suddibe do kadi min ko kaba fatu holo haray be weltani ke Allah taw e me weltani ke colonel Doumbouya ne weltani ke ministre djoma kon kadi commerce mo watti on o hewre me ko me yi kon do on andi goddo haray hara nyamali menen ko me yi do be yewti me no harni me meden tori Allah yollo be wawi wadude pise lagine lagine do no satti a jetta decision halan na tawa ko goddo go jokki kono talla jokki ndini be dun do yalla wawi be jogitaade lagine ko ko ministre on wi do fayda kala ko Moussa tamen be haali mede hediti joni e jungo mabbe ko honno golle mabbe de yarata o holli men do ko fi jama on warani kala ko gollete do taw ko dum gollete yoomi kala ko men hebi do haray ko yoomi kadi ko dum hebato zero ko dum hebato masanta ko dum hebata donc on andi mede welti
no golero non élargir Mamadou Aliou super bobo fo hino andimo alaji bobo no yon gili ben hino be andirno no be jandirno no haabe hewti ka be hewto no yon gili no way wasi tay ha hande hodere no jalba de jalbo on taway haray de waawi tajitugol de waawi ibugol de waawi ko dum woni dartagol ka tawata ka cuddi ka tawata piji dum no way fejigol alaji bobo yangi mabbe kin ko honno be fejiri haabe hewti ka fe on do ni en hedo tobe sa jangi a jannal sa ma yare jandilan ni so ari tak am men jannayo men holla ko non so onti ari tay ko won ka hakil makko ko mbudi joni non be faybe ko dum problem onon ko hebu joni parce que mi yete ke ma do mi golliri lawru mbuteme nay sefa ko dum mi nyamata ko dum mi walato ko dum yebata loye 2000 kono non ko le biridi gollir mi 2000 mi gollani hore am watte hebde 2000 par jour amma kono yarata kono non ko ya feew mo feewale wata gollunde elage bobu non holli wodde ma ko tawta hare cogil din ko si ko dum woni prijo do wo wawata tipagol kambe hibi andi ko hunu do fewndi sibe tay a jetti wono lagin do ni a jetti wono Côte d'Ivoire a jetti wono e wandi leedi wetende Senegal woni a taway no jawdi ni jogura ton non do buddi jogura ton non nago to sabna do hare ko guyal dem buddu dugol ko dum woni sonjugol buddi men din kaledi men do en hettobe kambe kadi a yobi hande douane conteneur 20 millions mo a proto a yobi mo 25 millions aso de toy kadi debisi yi din haraye marzan ma wa gayni ya so ta debisi ta sa so de kadi a perdu ko torno da ko ko dum ay tipo ko buri men ni woni ala valer alhamdulillah rabbil alamin e colonel dumbuya mo de redressement leydi ni hande dollar ci pike parce que wujjo be nga ci wujugol euro ci pike parce que wujjo be nga ci wujugol si tawi a ƴetti mbuɗi 1 milliard are tawi goɗɗo sensira 9000 wiya waɗanima 9500 puis o hendu mbuɗi par ce que mbuɗi o sensira ɗin o jeeya ko ɗum sattini leydi ndi kono fuɗɗi ke jippaɗe alhamdulillah rabbil alamin onon fayɓe ɓen tan tawta yimɓe leydi ndin awaniro on ko onon no gelero non kaledi men do wobbe haray finay taw tere mun en no timmi wobbe no finay taw ko dum woni haray be nanta madum be yeta madum harako be mbobobe madum harako be bumbe ben don kadi non haray be tintidi ba haray ko dum woni ko dum don haray wodi ko manki mabbe haray nafi hakkile den ala no tawata ten fotande molande no sati wadugol gana e der don fotande mabbe ne non be waawi ko dum woni tintidugol anda ko honnum be wiyete don ko honnum be faala ko honnum be hollota jema on se be hewtoy ton hakkunde en heto be suddi be wiyete be ko dum woni Massoud Barry wo ko uccane batte den fottande mabbe dum be kaydiri ndin ko me wadi do plaidoyer on hande ko hande me wonno jonnude partenaire be ben e autorité on donc ndin kaydiri non no holle fi ka jangugol fi ka laptane je fi ka gollugol juk fi jukku ben fi on no wano batimanji wonadi wadede din fo no me wawira haram men jaway e mum mame yahay ka men fala ara goddo wallali men donc hande ko dum men mobi do fi préparugol o semé won mondio won do duwa do wadde Accra e Norvège ko dum ko dum men nata fanni na hore ma den deranji haray da way wadde no no luttube wadi wawiri wadirde non si Allah wadi on tigi yahi l'école ha gayni jangude no be yakadi ko non jangire ha gay ko dum warri ha jangi way gayni jangude donc menen kadi no bendo wawiri wadde piji di menen ga mede way wadde dum don ko men dargol espace tv Abubakar foté souma kañu man ala sidibe ha hewto yal san kati si la jondire juude fede golle hewto no haniri harantinti sa jaro jidin kadi wassalam espace tv